jomiraɗo wiyete tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd nelaɓan ɓen ɗi ɓurni yoga e maɓɓe e dow yoga woni e oɗo aya ko ene famnuma tawde ko nelaɗe Allah gonno ronatede eɓe ɓurodiri won yoga e maɓɓe ɓurna e dow yoga e maɓɓe aɗa fama ɗo waliyade rokkade joom laabi en ɓen won yoga e maɓɓe ɓurna e dow yoga kamɓe fof ɓe e jollude pelle maɓɓe ɗe e yettinde yimɓe maɓɓe ɗe tuɓɓe kisal kono eɓe ɓurodiri e jettingol de ɗum noon tawde eɓe ɓurodiri qad haada aktharaha bal kullaha diqati wasajjidi cheikhuna cheikhul barijati fandini ko ɓuri hen hewde e moƴƴere nde so tawi kay wona fof nawi ko ɓuri hewde ko ceerno o cheikhu tidiani radiallahu taala an yon noon to banggue moƴƴereji Allah kala cakkitiɗo ɓuri jiirde moƴƴere ɓuri hewde moƴƴere e gadiɗo hono nelaɗo mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam tufte ko ɗi tufde mouhammadiya e tufde ahmadiya kala ko inni to Allah wandi to ko tufde mouhammadiya fof kala noon ko waji to tufde mouhammadiya to tawde koto Allah inni walla koto annabaɓe inni walla koto nelaɓe inni ene tawi e tagore nde nelaɗo mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam wanja fum koɗo tufde tawi ko tijjani ɗo kanko fettata dendagal waliyaɓe suwa tijjani en ko noon ebo wona tijjani en ko makko ɗo fettata ndewonde kanko sakkiti waliyaɓe e kanko nawi ɗural ngal e nawani ɗum ko e karama mo waɗɗino almudu siɗan ceerno o cheikhu tidiani radiallahu taala an lawol ngol noon ceerno o wordiri ngol yiɗe dow sarɗini o tawi laaɓe cosaan kewɗi ɓennuɗi kono ko hakkude laawol bangol i'tidar ngol ngannduɗaa a yettata ko Allah so wonaa polloɗaa yimɓe e laawol ngol ngannduɗaa sarɗi yettaade Allah ko nurtur liqaa'i ma ɓorɗaa ɗakkaaji e laawol ngol ngannduɗaa sarɗi yettaade Allah ko waasde ñaamde ko wuli laawol ngol ngannduɗaa sarɗi yettaade Allah ko waasde heewde jam e laabi ɗi ngannduɗaa sarɗi yettaade hen neɗɗo Allah ko ma waasa ɗaanaade o tawi ɗiɗo laabi fof ko goonga ɗi gorjinaa koye dow goonga ɗi ngoni kono noon to wattande tagore ma wood mo wawani yettade Allah eɗum faaɗani tagore nde o yaani jurumene ɗe kanko ceerno o ndewde ko lomtiɗo annabi sallllahu alayhi wa sallam no waɗanno leñol ngol ni kanko ne to banggue waliyade o waɗanno leñol ngol o totti lawol makko ngol kanko e yemirode annabi o sallllahu alayhi wa sallam o yaani lawol ngol o moƴƴini ngol kanko o nehi yimɓe makko tawi alda e follade ko ladde alda e nadde halwa alda hay tuuɗi rabba bila halwati ashabahu alaman hatta staqamu fa ya lillahi man xaafu ceerno cheikhu tidiani kañum nemi saaba mum ko alda e nadde e ladde alda e wonde suufiyankoɓe ene majje e nder ladde alda e wonde mu'taziliyanke alda e wasde resde ne wona ruhbaniyanke alda e eggude gure alda e follade yimɓe ala ko a wondata yimɓe ɓe oɗon nattodira oɗon nduulda oɗon mbaɗa janiroje Allah oɗon mballodira e nder ono hen onon fof gonon waliyaɓe Allah ko ni o mahiri lawol no ngol o worjini ngol nde omo worjina ngol noon kanko ceerno cheikhu tidiane waɗani ngol sarɗini wi surutu zal wirdi fawqa al asratayni asat qad naala aamiluha kulla al muradati sarɗiyeji ngol ɗo lawol ceerno cheikhu tidiane ɓuri sappo ɗiɗi mana woni nogas fo ari ha e nogas dow nogas onon wuuro joni hen hakkude jagguɗo nogas e nayyi e nogas e joyi e nogas e ɗiɗi e nogas e tati ha jagguɗo carantude e jeegom kono noon sarɗiyeji ɗi kam ɗi gettima haaɗi nogas kanji fof noon sarɗiyeji ɗi dutti ko fewde e sarɗiyeji nayyi ahammuha kulliha allah tujamiahu awrada nasiyati ashabil wilayati ɗin himmude e sarɗiyeji ɗi nogas walla nogas fof ɗi fof soɗi joni ko caggal jaggudema ngol ɗo laawol walla ene jiɗɗa jaggude ngol ɗo laawol mbasa rendide ngol e laabi goɗɗi e wirduji laabi goɗɗi tawde kay ko sernaɓe jomiraɓe laabi kala ko ene wiye ɗum ɗo ko wirdu tariqa so tawi a ɗi jaggude tariqa nano a selat e mum caggal nde jagguɗa kadi a selat a wottat laabi fof jondirɗa e maggol caggal nde jagguɗa kadi a rendinta e laawol gongol ɗum ɗo ɓuuri himmude e kala sarde e fodore fellu noon immide e annabi o sallllahu alayhi wa sallam e fodanin ka e laawol ɗum ɗo ko sarɗi timmuɗo e laawol he kala mo en yi nadde e laawol he so ɗum ɓenni walan tazura waliyan gayrana abadan walan tubayi'ahu tuula lnabishati caggal nde jagguɗa ngol ɗo laawol ha ngayuɗa a juurota ko waliyu ngo wona tijaniyani e ziyara istimdadu ɓeyditorade taw tanjiɗɗa ko ɓeyditade tinde hakkude ma e Allah on waliyu kala no martaba makko tolni kala ko yiɗi o wona tawde tan o wona tijjaniyani guurɗo e maɗo fof an tijjaniyanke a haɗama ɓeyditora ɗum hakkude ma e Allah a ala wasila so wona ceerno o cheikhu tidiane radiallahu anhu e almuɓe ceerno o cheikhu tidiane radiallahu anhu te so wona yidde woɗɗinade almuɗo tijjani ala to ƴamuy kala mo aɗa ƴamoya ƴeftoto koye ceedu mum laabi ɗi ponnoɗe ndiɗor mum laawolel fof waɗi ko tilti saɗi wiyama laabi ɗi
foti kono foofaali bani adama e ni e hewde ɗuuɗaaji mashayikh en foofaali bani adama hawrama ko ujunnaaji jeetati woni foofaali ɗum noon ko laga mbiɗi fayi ujunnaaji sappo e jeegom woni idde to fodde ko sosa e aduna yetti Cheikhu Tidiani laabi goɗɗi ko adi Cheikhu Tidiani hanede Cheikhu Tidiani ko laabi ujunnaaji sappo e jeegom neɗɗo foofata ko ujunnaaji jeetati so wande mum laabi ɗiɗi ɗum woni fodde ɗuuɗaaji gadi ɗi Cheikhu Tidiani ujunnaaji sappo e jeegom laawol adino Cheikhu Tidiani kono kanji sappo e jeegom fof laawol e foodi ko silfi haa yetti nelaaɗo Mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam so wonaa ngol Cheikhu Tidiani ngol fuggi tan ko Cheikhu Tidiani jofte nelaaɗo Mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam ndeke noon so tawi neɗɗo tunngima e ngol laawol alaa ko ƴamtoyta baŋnge goɗɗo alaa ko juuroyto woni goɗɗo ndeke ko ceerno haɗi ene juuraade woni goɗɗo ko ene jogii o fayi so tawi kanko ɗo makko ɗo ko kanko juuroɗa almuudo makko jettoɗamo jettoɗa nabi o sallllahu alayhi wa sallam woɓɓe ɓe sa juurima ko ma jettoɗamo juuriɗa o on yettinma ceeru mum ceerno ma yettinma ceeru mum on yettinma ceeru mum ha yetto annabi sallllahu alayhi wa sallam sa yeewi ko ɓuuri yawde ko a rewi ko ɓuuri juutde ko tawat wona allah juuriɗa ko ɗum ndeke ceerno o ko wi sa juuro woni goɗɗo ko omo jogui ɗo fayi ɗum te walantu bayi'ahu tuulan maishati ko e sarɗi ngol ɗo laawol sa jaggingol a yeebotako ngol a hoynata ngol a ɗaskata ngol huynude noon woni minum ɗaccude fawdirde wirduji subaka ha ikkihiɗe ɗi ha beetal ɗum sarkan kulliyan awta ha wanadi hallat alayhi ukubatu kala mo jaggi ngol ɗo laawol o wottugol saggande o jaggi ngol walla o yeebingol saggande o jaggi so tawi o tuubanani Allah o rutti Allah lerte jippoto e makko imma fi duniya o imma fi laaɓe nawudu billah ɓe kadri kamɓe seernaɓe annduɓe laawol ngol ɓe mbi naatde jeygol suma ɗinani ɓe kamɓe joom laabi en ɓe neɗɗo naata e laawol maɓɓe ngol ɗacca ɗum maayde naata jeygol suma ɓuri jaggude ngol ɗo laawol ɗacca ɗum kadi maayiɗo naati jeygol huddodirɗo kanko e joomum tefanta ɗum ko annabi o sallllahu alayhi wa sallam yaadani hakke janama kono bayiɗodirɓe e waliyaaɓe noon aadodiri e waliyaaɓe Allah aadodiri e Allah tabaraka wa taala e nelaaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam o aadodiri e Cheikhu Tidiani o aadodiri e juulde e rewde Allah e wittude Allah on so ruttima ɗeɗo ñaawoje fof ene tawi e dow daande makko ɗum noon kimmiren jaggude laawol ngol kimmiren toppitaade wirduji laawol ngol kimmiren kadi nantade e maggol ilal manaati ɗiɗo sarɗiyeji de koye tiiɗi e laawol he ko heddiɗe sarɗiyeji laawol ko ene yaañi ɗiɗo sarɗiye noon koye timmuɗi jeeya ɗiɗo kalen gootel ngel neɗɗo woppi walla kalen gootel ngel neɗɗo nini ko ɓoorotowo e laawol he ɗum noon ɗiɗo ngoni timmuɗi nogas keddi ɗi kalen ngel neɗɗo nini ene wooda ɗum tubde hesɗina heddo e laawol he ɗiɗo noon wona nene feewi ɗi jagguɗo ko taaroto ɗum tan so walillahi alhamdu so neɗɗo jaggi Tidianiya dañiɗo jaggi yiyata e Tidiani kadi ko ene woppa tawde ko ƴewtintoɗo o yiyata ko yewɗum to banggue deftere o yiyata ko yiyo Tidiani to banggue sunna ɗum Allah ene waɗa ɗum laawol ngol Cheikh Fadil ibn Manin wona Tidiani ko kono wi omo tirrayi Tidiani en koɓe gueɗe tati to banggue deftere makko o wi omo tirrayiɓe eɓe newnana laaɓal ala o wona Tidiani kono mo yeeɗi ɗum Tidiani o yiyama ɗum to laawol maɓɓe to kanko ko kowo e laawol maɓɓe kono yiyama ɗum toon omo tirrayi Tidiani en koɓe newnanede hajji o yiyama ɗum e laabi goɗɗi o muɗɗirayi Tidianiyankoɓe wonde ko yiɗi tañiɗi o ñaan ɗum to laawol gongol so wona to Tidiani yiɗi ɗum noon so neɗɗo jaggi ngol ɗo laawol denndingol en denndaangal ɓeeɗo moƴƴi alaa ko woppata ngol ene faata jaggata kono maggol ko less maggol tan jaggata sabi Allah ɗotol karamaji ko ngannduɗaa surotako kala ko neɗɗo ɗaɓɓatno ene maggol ceerno Arif billahi o jokki e ndeer haala makko o wi wo min karamati cheikhi yawma mawtatina Allah suhura lana bi mawti sadati ene jaa e karamaji ɗi Allah rokki ngol ɗo laawol so neɗɗo golliri ngol no ngol wiirani jaggiri ngol no wiirani fiɗiri ngol no wiirani ha maayde hettima ɗumen ñande o maayata nde kaaɗeki maayde e muusde kanko o neɗɗo o cinata ɗum ɗum noon ene reɗi ha yetti hay mbo wona Tidiani en kala ɗo salatul fatilima woni ene wirde ene reɗi ha yetti joomumen kayso neɗɗo o wirta to tan wirde e nokku ɗo woni o eɗen paama ɗum ɗon kibaruji ɗennuɗi e zamanuji ɗennu neɗɗo so ene maayanno nden hubba ma ko wadde kaaɗeji maayde balɗe sappo balɗe nogas ene dunde e cuuɗi ene serto gila salatul fatilima woni ari ene wirde hayɗe birdetade mbatti ko lelade maaya hay tubaɓe wel ko maaya tawa sinata ɗum ko karama mo Allah rokki ngol ɗo laawol ومن كرامات شيخ يوم موتتنا الله شعور لنا بالموت سادات hay goto natti dundere natti haɓɓede kadi kaaɗiji nayi natti yaɓɓede natti windede ayo fittam ɗumen ɗum natti gila salatu fatigi ma woni kadi ene jaa karama Allah rokki ngol ɗo laawol
ومن كراماته أن قد يجالسنا أبو البتول لدى كل الجماعات الله إن رك نقول له الكرامة تقل نت الجد نقول كذي نقول إلي نقول وني أما نقول كلا دي أجودي نلاقو محمد صلى الله عليه وسلم إن جود أما نقول كرامة نقول له الله رك نقول له ومن كراماته أن جاء ملائكة تعلمه هذا صدق كراماته en jaay karamaji golɗo lawol so yimɓe jooɗi men zicra ko malaikaji garata ene piirtoɓe ene mballa ɓe zicrude kala ko malaikaji ɗi dañi e baraji ene tottaɓe kamɓe zicroɓe ɓe ɗum ko karama Allah rokki ngolɗo lawol so tawi ɗum yiitetake e lawol gongol so wona ngolɗo lawol ɗum ene suuɗi e nder ngolɗo lawol ومن كراماته رب يجاوزنا على الصراطب أملاك السماوات ene jeeya karamaji Allah rokki ngolɗo lawol tijjani koɓe ñande darga soɓe ngari ɓe ndarima ko Allah yani ɓe tattine e dow pomsirade ɓe jaccine ko ɓuuri yaccade tawa e goto tinani ɓenndugol mabɓe ɗum heɓotako to lawol gongol ɗum ko damana mo Allah rokki ceerno o Cheikh Tidiani radiallahu taala an ɗum ko e ngolɗo lawol yiitude ene e karama mo Allah rokki ngolɗo lawol tiri ko e ngolɗo tan yiitude yiitudaki to banggue goɗɗo ومن كراماته أن قد يهولنا من فعل أغيارنا زيدين وسيداتي ene jaa e karama Allah rokki ngolɗo lawol kala neɗɗo debbo e gorko golliɗo dewal Allah Allah jaɓanimo dewal Allah ngal geɗal tijjanenke mo gollaki ngal ɗon gollal o ene hen omo yeɗe e baraji on golle on debbo omo yeɗe e baraji golle on gorko golluɗo gollal moƴƴal Allah jaɓanimo tawi kanko ustinani ɗum ko karama mo o defana kanko ceerno o radiallahu anhu ene jaa e karama mo Allah rokki ngolɗo lawol tawi karama gongol ومن كراماته الله يحاسبنا رب العباد فلا كراماته ene jaa e karama Allah rokki lawol tijjane tiri ala ilaade ɓeɗoti Allah tabaraka wa taala hasbata tijjane nden si ɗum ɗo noon fof ɓuri towde e karamaji jabde e hasbore oɗo karama hono mum ala e nder karamaji Allah ene musi ana ngolɗo lawol so tawi ala to laade ɗi goɗɗi ene jaa e karama Allah rokki ngolɗo lawol ومن كراماته أن الطريق له يبقى دواما إلى يوم القيامة إن جاء كرامة الله ركن قول لاول فون من نقول وند لاول نقول جسم لاول نقول مقدم ليدهم الخلفاء وجم ندي جادي أنقاو وانت هاي سجيد جبر لاول نقول كيدة كن بيدا مو أنا ركما لاول نقول caggal nde jagguɗa ngol tiiɗade ɗum mbiɗa ganndo laawol ngol sowona ngol ɗo laawol annede ene defi ngol haa yawmal qiyamati kongol kedde ko ngol womin karamatihi an qad yadumu lana munaqqinun wirdana fi kulli saati ene e karama ngol ɗo laawol kala nde kadi jinɗa jaggude e maggol ma hawɗe muqaddamu mo ena tata longidema ngol ɗo laawol kala ɓe jiɗɗa ɗum so e ladde to e wuuro ayiyat mo ene rokkuma ngol ɗo laawol ɗum ko karama Allah rokki ngol ɗo laawol so tawi ɗum ala e laaɓi goɗɗi so wona e maggol Allah ene rokki ɗum ngol ɗo laawol ene jaa e karamaji Allah yiɗi ngol ɗo laawol womin karamatihi an qad yanubu lahu fi hammi ashabihi nusra samawati ene jaa e karamaji Allah rokki ngol ɗo laawol so tawi neɗɗo tungima e laawol he miiɗi e wirduji laawol ngol golliri no ngol wiiri kala ko ahtojini e kala haaju mo o dañi lomtotomo hen ko annabi sallllahu alayhi wa sallam doyraɗo dow asmawuji o ko on lomtotomo e duwanademo e haaju o tefandemo to Allah haaju o ha Allah jabanomo haaju o ɗum ko karama mottiɗo e almuɓe tijjani mo ganduɗa ala e so wona almuɓe tijjani ɗum ko karama mottiɗo e ngol ɗo laawol womin karamatihi muhtaru yahduruna بالسؤل والموت هذا خير خيراتي ene jaa e karama Allah rokki ngol ɗo laawol tijjanake to waɗano e rawda muɗum so tawi waɗama e rawda muɗum mukkuɗo waɗa e rawda mum o wiyata yo lande ɗo ko nelaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam wonata joltowo hujjo mum ko nelaɗo daroto ene hujjodira e malaikaji poɗɗi lamdaji ene jaabu ɗum nden noon o zicranno ko annabi o juulatno koye annabi tum gurdam makko so mayde makko yonti ko annabi o darto sallllahu alayhi wa sallam ɗum ko karama mottiɗo e ngol ɗo laawol so tawi ala to laabi goɗɗi ene karama mo Allah rokki ngol ɗo laawol almudo tijjani en koɓe heeriɓe nen ngol ɗo laawol mukku lelnede ɗe rawda maɓɓe no ɓe lembira fof kono ɓe tuuteteɓe nele to barda ɓeɓe mineɓe nele to alamu suudi tawa e hunde ala ko yiɗi oɗo karama Allah ene rokki ɗum laawol ngol tawi yiitataki e laabi goɗɗi en jaa e karama mo Allah feccani ngol ɗo laawol tawi karama o yiitataki e laabi goɗɗi oɗo almudo tijjaneke so o jooɗimo mo huccidi funnague nelaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam e ceerno o Cheikhu Tidiani radiallahu taala anhu e khulafa'ul arbaat fu ene ngara ene tawe jonde nde ene joddo e makko ɗum ko karama mo Allah rokki ngol ɗo laawol ceerno o wi wattande haala man ghafa fi bahrihi ilman wa ma'rifatan yarumu awman fala yu'za li ghayati ngo maayo ngo Allah rokki Cheikhu Tidiani ko faate karamaji so tawi almudo muti e ngoɗo maayo
ene haala maarifaji ɗi Allah rokki Cheikhu Tidiani maarifaji ɗi Allah waɗi e laawol Cheikhu Tidiani ene haala karamaji moskiɗi e nder oɗo ceerno e karamaji moskiɗi e laawol oɗo ceerno e karamaji moskiɗi e hohoɓe ngol ɗo laawol e karamaji moskiɗi e almuɓe ngol ɗo laawol so tawi neɗɗo wi ko ene lumbo e ngon maayo o dañata ko hen o dañata ɗumɗe ɗo ɗum duuɗi wala yutali ayati ngol ɗo laawol ngol rendi dendagal moƴƴereji ngol mofti e nder maggol kongol sababu malal wonande alam Tidianenke e bona Tidianenke o wi fa kamma wajiba yu'tiha mu'ajjalatan lil khalqi min ajlihi rabbus samawati ne heewi dokke e moƴƴereji ɗi Allah rokki windere nde kadi ceerno o Cheikhu Tidiani radiyallahu taala an tawi ɗe tinani ɗum Allah heewi ko faabori windere nde moƴƴereji e yurmeji kadi barke ceerno o Cheikhna Ahmad Tidiani radiyallahu taala an ɗum noon karamaji moskiɗi ɗi gasata teddaki e waɗɗade men so wona fidde ceerno o gonɗinde ceerno o Cheikhu Tidiani radiyallahu taala an e ruttade e rende sarɗeji ceerno o sabi o wi wa haasigun mintuhum fi fadamu li Tidiani ɓen ɗo sarɗiyeji o ko o wiyete almuɗo ceerno Cheikhu Tidiani ɗum tum ko duumade yidde lomtiɗo Cheikhu Tidiani ɗum ɗo ko laawol ngol no neɗɗo andirta ngol yiɗira ngol ko rewi hen ko hohoɓe Tidiani ɓe no neɗɗo andirta ɓe yiɗata kamɓe noon ngoni rontuɓe sirru ceerno o Cheikhu Tidiani radiyallahu anhu kadi e konngol annabi sallllahu alayhi wa sallam wino Cheikhu Tidiani e yaqala tan ashabuka ashabi hu fuqarauka fuqarai Tidiani wondiɓe maɓe ko kamɓe ngoni wondiɓam wasɓe maɓe ngoni wasɓam e oɗo martaba noon Tidianienke pat ene juuro Tidianienke ko ɗum tode jogui Tidianienke fof ko sahaba annabi sallllahu alayhi wa sallam ndeke mo juuriɗa fo e juurima sahaba annabi sallllahu alayhi wa sallam e oɗo martaba e oɗo idafa mo annabi sallllahu alayhi wa sallam laati fewde e hoore mum ashabuka ashabi e oɗo martaba ko woni juuro almuɗo ene juuro ko e Tidiani e laawolde ɗum noon hohoɓe kamɓe ngoni rontuɓe firmi ceerno o radiyallahu taala anhu kala ko wonno e Cheikhu Tidiani ko e maɓɓe faati duumade e yidde ɓe duumade e fidde ɓe duumade e mawninde ɓe ko e karamaji laawol he ko e sirruji laawol he ko e hunde nde ngannduɗaa ko ɗum woni sababu ko yimɓe jirdata ko sabi wirdu ndu mofti ko geɗe tati mofti ko ta halli ɗum woni astahfirullah gonɗo e laajin o wirdu o mofti ko ta halli ɗum woni salatu ala nabi sallllahu alih w sallam gonɗo e laajin o mofti goɗɗum ne wiyete jalli ɗum woni la ilaha illallah ceernaɓe noon ceerno o Cheikhu Tidiani wi ko kamɓe ngoni peeñirgal Allah e tagore nde nde kamɓe ngoni to jalli o ceernaɓe ɓe lumtiɓe ɓe ceerno o Cheikhu Tidiani wi kamɓe ngoni peeñirɗe moƴƴere Allah e tagore nde ndeke kamɓe ngoni to jalli o kamɓe ngoni jaati wirdu ndu ndeke sa yiɗiɗe yiddere ɓe ko wirdu ndu gaga yonata gaga yiddere kadi turu laawol ngol wona e wirdu he woni turu laawol ngol woni koye ceerno o Cheikhu Tidiani e almuɓe ceerno o lumtiɓe mo ɓe ɗum woni ko ceerno o wi o fayduha bi hasabil matbu'i la tabi'i mahfubin aw marfu'i faydu ngol ɗo laawol moƴƴere haalate ene ngol ɗo laawol wona e fodde kada hirde kode woni ko e ceerno o Cheikhu Tidiani ko daraja ceerno o e dowla ceerno o Cheikhu Tidiani foti noon ɗum noon ceerno o Cheikhu Tidiani lumtiɓe Cheikhu Tidiani ɓe koye ɓeɗo jaɓɓata ndewata ha keɓa karamaji mbiya to e yurdude yurdu o mo jarradan gaga fiddere kay ɗum ne kadi yahata ekiti en yurdude nde ekiti en yidde nde kiisen ɓe mahabba hasa keeriɗo tawi mbisi ɗum kiisen mahabba keeriɗo hakkude men enen yurdoɓe ɓe kadi jiɗodiren ene risala Cheikhu Tidiani radiyallahu anhu mo annabi yindimo e wiyamo qul Ahmad Tidiani falyaqul li ashabihi fala yu'zi ba'duhum ba'dan fa inna idayatahum idayati wi ceerno o Cheikhu Tidiani wi joomi almuɓe makko ɓe hata ɓe lornodirat e nder koye maɓɓe koɓe lornodirta kode ene lornodira ene lorlani sabi wino koɓe sahabaɓam kala ko lorli gondiɗo neɗɗo ene lorla ɗum maadallahi noon wadde ko ene lorla ceerno o Cheikhu Tidiani ala noon ko haali min baabi awla wadde ko ene lorla e laaru Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ndeke yiɗodirde almuɓe ɓe e wasde sorlodirde almuɓe ɓe ko e sarɗi laawol e jeeya ndaarodirde ndaarande timmakko ko e sarɗi laawol e jeeya ene e letturuji ceerno o Cheikhu Tidiani ɗi winda immorade annabi sallllahu alayhi wa sallam
من نظر أخاه بنظرة ناقصة فكأنما نظر الرسول بنظرة ناقصة ولاري مسكم تجان ينك دارا بإسيل إلا إن ما دارا بإسيل وداري لكم نلار صلى الله عليه وسلم نلار نون دارا بإسيل فون مالتاك أبدا نون جيبن ديرتي مباين هو من دين جيبن ماذا بدي إني ماذا كل اللي إني لقول كوي زنجين دي الحالي ما ترون وانا زنجين دي إني إبن زنجين إني فوق إني إبن بورا نوع إني فوق إنغور نوع إني كلا إمكانا إني كلا إنكو إبن زنجين دي الحالي ما كل شيء يكون تجاني بعد أنه خاصة كلا اللي يجيب ينجيب دي ينجيب ينجب دي كل مرة الحالي ما تجاني دي فلكير نوع كنا ولا كوني يجيب حال ما كوني يجيب ما حال ما سأبو تجاني رضي الله عنه غوري مكونون بروزنو بذمة أو بحال هذا تربية نعم المربي يريد الحق يرضاه كان أعتاد تجاني النهر هيلم ونيد نبقى هاي مكو إنون كارنا إينا نبقى ونكو النهر الهيلم إنون درين هيلم جدو درين أكويمن نغو درين أكويمن جنب درين أكويمن مبالو درين أكويمن إنا فو مبالو درين أجوكا دي شاكو تجاني إنا فو مبالو درين أنانسا دي لاولي إنا فو مبالو درين أجيب فو هون درين enen fof mballodira e yidde ceerno Cheikh Tidiane radiallahu naftoren ko woni e juuɗe maɓɓe fof naftoren gawuji maɓɓe duuji maɓɓe ɗi nafata en so wona taw en gon Tidiane en koɓe laaɓ non ko ɓe duwoto ko immoto ko tatara Tidiane moƴƴata tan ko enen goni Tidiane en koɓe laaɓ soɓe mbima kala ko immita Tidiane en ko ƴanen men ɗum noon moƴƴodiren jaggodiren jiɗodiren mballodiren e jiɗodirde mballodiren e jaggodirde ndaarodiren simmal gode men ko ɓoƴƴina jikke mum e goɗɗo o fiɗa finde mum moƴƴere e goɗɗo o Allah tawta ɗum ɗon finde moƴƴere nde kala ɗo moƴƴina hay sonno koye hayre Allah timmina ɗum noon moƴƴodiren fillere e koye men ndaarodiren simmal e koye men mballodiren e ɗoftade hohoɓe men ɓe saɗa laaru Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam o wiɗɗe sahabaɓe makko ndaarodiri e koolodiron jiɗodiron mballodiron enenne kadi mbatten noon ɓaawa andidiri en sahabaɓe men mawninen feernaɓe men ɓe no sahabaɓe mawninirno annabi o sallllahu alayhi wa sallam kadi jedduɗo karama wali so yiiɗo mu'jisa annabi gomɗinta annabi fof kawri so tawi a hawre wali a gomɗinani ɗum so tawi a hawre annabi a gomɗintama so tawi karamaji wali feeñanima a tanima gomɗinde hasa ko karama annabaɓe feeñannoma a gomɗinta ɗiɗi kullu waliyin ala qadami nabiyi kadi kala wali dari koye felo annabi wali fof dari annabi mo woni so tawi noon a jaɓama on woni tan hasana wuro e annabi makko mbayta ko min on annabi wanuni no jeddirɗa kara makko ori sa yino kara mu'jisa on annabi kadi ko noon jeddirta ɗum noon irrare waliyaɓe ko hunde ma'lumum min ad-dini darurata ɗum ko hunde daruri yu andade ɗin diine fernaɓe sabiniɓe mbi wa asbitan lil awliya al karama woman nafaha fandidan kalama kadi tan ɓeeɗo waliyaɓe teddugal eɗe jogui teddugal kala biɗo ene wiima teddele maɓɓe ɗe werlo haala mum ka ko nder laaka kamɓe karamaji maɓɓe ɗi ko tabi e kadi ɗen karamaji maɓɓe gotiɗe geɗe ɗiɗi en jonni defte en goppi defte paten to banggue haqillaji men e konguɗi men enen fuutankoɓe mbiyanno ɗen enen jogui yimɓe ko pecce ɗiɗi hakkude tuutowo e ma momoɗa soɓe Allah ni e anndaɗane ko yiɗi keɓaɗo ko fidde laawol ngol siɗa ceerno on yiɗi keɓaɗo noon ko on woni toɓɓere arwa yir nde min kaalata ceernaɓe kawri dendagal laawol ngol ko moftiɓe hen fof toɓɓere mum arwanide ko finde woni ko laawol ngol gollorte ni ko wujjiɗi ko wawitaji ɗemgal finde nde ko kam fiɗata ko kam yiɗata kam gonɗinta kam jaɓata ko e jabde he e fidde he e gonɗinde e wiɗu o sellata roro ko fidde nde kam woni rorode wiɗu o fidde nde noon ko feste waɗi fidde ceerno o Cheikh Tidiane radiallahu anhu mum ala e waliyaɓe ko fidde nelaɗo o Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam kam woni ceerno mo Cheikh Tidiane ko fidde ceerno o Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu laawol ngol maha koye kitabu e sunna ko fidde ceernaɓe Tidiane ɓe jaggi laawol ngol koye ceerno o Cheikh Tidiane ko fidde ɓeɗo fidde dendagal majje so ɓe ndendi ɓe micciteɗe fidde wotere ndeni fidde ko fidde hono laawol ngol woodaka e nder laabi nde fidde ene motti dendagal fidde ko yewitiɗe ɗum ko fidde dendagal karamaji kalaɗi e laawol ɗi ene jeeya e karamaji kalaɗi e laawol ɗi hunde a arifina billahi mbi
jiɗodiron mballodiron enenne kadi mbatten noon ɓaawa annabi wi en sahabaɓe ni muminen seernaɓe men ɓe no sahabaɓe muminirno annabi o sallllahu alayhi wa sallam kadi jedduɗo karama wali so yiɗo mujide annabi gonɗinta annabi fof kawli so tawi a hawre wali a gonɗinani ɗum so tawi a hawre annabi a gonɗintama so tawi karamaji woni feeñanima a tawima gonɗinde hayso ko karama annabaɓe feeñanma a gonɗinta ɗiɗi kullu waliyin ala qadami nabiyi kadi kala wali dari koye selo annabi woni fof jogui annabi mo woni so tawi noon a jarama on woni hayso no hawre annabi makko mbayɗa ko ni on annabi wami so tawi tan ala ɗo tonndi e laade de hayso fatti jamal ngal jamal liman ngal jamal l'islam ngal o mawi yakkude suudu to so tan ala ɗo tonndi e laade maɓɓe kamɓe jomiraɓe laade koolaji ɓe koolaji liman mum batuna kanko noon kadi yimanagal ngal sellini rahira ɗum noon ndeke tonglade e laade ko malumuji addine darura tan tonkude daliji andade ko dañde dine ɗum noon heddi ko tongoɗen e laade ɗe tongoɗen e aadiji waliyaɓe allah ɓe ngaadodiren e maɓɓe kummen aadiji ɗi mbayɗodiren e maɓɓe timminen bay aaji ɗi jiɗen ɓe timminen yidde nde tongoɗen e sarɗiyeji laawol he muɗen e laawol he naaten e laawol he naatgol sellitat yiɗen yidde sellitat ɗinande maɗe dañen karamaji mbiyaji par ce que yidde ngol ɗo laawol kala ko ɓurti wasifa e laasimo dokkeɗa o timmoyo wonde wenndore e ngol mahaɗe dow usine ceerno arandima ɗum wi man sahha isnan wa tariqu zu harar biyadihi yukhadu haytuma asab neɗɗo de celluɗo yenirore nde wonde laawol fewde allah ndewi sergu tan seeɓani ne sergite hen sittande ene sergite hen foy ko dandal neɗɗo e indi jogade isne celluɗo jogade yenirore cellude kala jogiiɗo yenirore cellude ɗo seeɓani wiyata e tatama fof so sittande wiyata e tatama fof tawa ko ceerno o jaggi jungo makko ɗum noon cellude yenirore kadi dañde yenirore cellude koye sarɗiyeji ngol ɗo laawol timmuɗo jeeya dow almuɗo to sihhatul isnade fattaayyamu wo laysa bisawa'i man yunaqini cellude yenirore ngol ɗo laawol koko toɗɗi almuɗo de nde wonde rokkoɗe laabi ɗe hay sonno koɓe jogii ko ko gootum kono martabaji maɓɓe fotani kamɓe hohoɓe rokkoɓe laabi ɗe ene maɓɓe mo martaba woni koye hadaratul afaaji yarata koye taw toppitade sériyaji e hummude janirode on ko ɗon martaba ɗeyi ene maɓɓe mo ganduɗa woni koto hadaratul asma'i toppiti taw ko ɗiɗe e andude inde allah ene nodditta allah on ko ɗon martaba ɗeyi ene maɓɓe kadi mo ganduɗa woni koto hadaratul sifaji ko ƴewde no allah woodi e ƴewde sifaji allah on ko ɗon martaba ɗeyi ene maɓɓe goɗɗo gonɗo to hadaratul sakka on woni to hadaratul kanali on woni massuwo aleyhi on woni wa anna ila rabbikal muntaha oɗo noon woni so rokki almudo o almudo wona ɓorotoɗo ene maɓɓe mo allah waɗani karama so hesi rokkima lawol wala ɓortako abadan ene maɓɓe mo almudo mum halkotako wadde ko haɗa ko ɓorata ɗum ko gutede tan wooda ɗum kono wona ɓoorede ɗum noon teskoɗen demiroje jitten jitenen e hohoɓe ɓe ganden hayso selli ko ɗiɗo maɓɓe ko to banggue jaati Tidiani to ɓe wona gootum kanko kamɓe fof koɓe nenineɓe Cheikhu Tidiani radiallahu anhu kono noon to banggue gueɗe maɓɓe to Cheikhu Tidiani to fotani ɗum noon abbade joom gueɗe en ɗe waɗɗima en toppitade joom gueɗe en ɗe waɗɗima en irranade joom gueɗe en ɗe gueɗumen mbaɗɗima en heerde less ɗumɓeje maɓɓe waɗɗima en halkota ko almudo sakkiɓe less ɗumbi ceernaji timmu ndeke en waɗɗi almudo ɓendiri caggal awwalu wajibin to banggue fiɗɗi woni awwalu wajibin ala man intabaha bil hadarat an yaksida ila cheikhin mufsidi to banggue hadaratul ilahiyya kode fewata fewde e ceernajo fewnowo laaɓɓe reeɗi mo ene fewnuma fewde e allah nde wonde ceernaɓe ko fecciɓe fecci ene maɓɓe dokkaɗo geɗal tarbiya ene wawi heede siccani ene maɓɓe dokkaɗo geɗal tarbiya ene wawi ene maɓɓe dokkaɗo irtade ene wawi fewnude yimɓe kono noon kamɓe fof soɓe ndendi eɓe jogui goɗɗo wiye jamiɗo on woni dendiɗo tati ɗi fof ene wawi fewnude ene wawi neede ene wawi ngaddinde waɗɗimen bitten on jiiten ɗum waɗɗima bitten on ñina fittali men waɗɗima bitten ɓen joomu men ɓe ngaddina fittali men waɗɗima bitten ɓen joomu men ɓe pewna en fewde ɗariqu sawaji
ina yittude ɗen dow men ene waɗɗi almuudo fof jiɗɗo sawabu boyiɗa seeɗana homta ɗum tongade e gotel e yamirawra ɓeen sa tongima neɗɗo tan a hittat kamɓe mo neɗɗo woɓe yiɗɗetode e peewal ɓen noon kellanta neɗɗo wonde ɗumen so wona e gooto e alam o darni e seedan faago annabi sallllahu alih wa sallam ne jeddidi heen ko ƴewnaɗo to banggue hadratul gaybi yo ne pittali jeyaɗalla sakkitaɗo ɗum yamirade ɗum ene daari nden darde alam o foti seede ndimen darade nden darde fandade goto e ɓen neha ɗon pitta mum yonita ɗon siyekuji mum waɗa ɗon alhaaliji mum ene waɗɗi neɗɗo o ceerno o Cheikh Tidiani radiallahu anhu nde o fini e gandal ha o gayni ko ɗum woni arwande ko o darani o ɗatti o yiili e waliyaɓe Allah ɓe fof haw andi dendagal koɓe jogui haw andi dendagal ko woni ɗo maɓɓe o yoniti e maɓɓe pittalu makko o nani neediji maɓɓe o waɗi itisal mo ɓe jamirno o waɗi halwatuji ɗi jamirno ha o yettine laaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ndeke noon ene waɗɗi almudo ne rewde laawol ceerno o rewno Cheikh Tidiane radiallahu anhu ene noon alhamdulillahi laawol ngol ɓattinama hannde kadi jolɗe o tacciɗe kanko Cheikh Tidiane so wonano kanko almudo ne wiyata yo tacciɗen jolɗe e oɗo adusar ko wurda mum gati loɓe ɗe o tacciɗe riyaduji ɗi o waɗi moƴƴereji ɗo faggiti o nattini e laawol ngol firmiji ɗo waɗi e nder laawol ngol sa wini ya ɗaɓɓan ɗum hoore ma par firmi par yolde ɓe gaynata pacci ɗum an ha gona woni tan gurdam ma gati wonillahi hande o renni fof ɓaccino waɗi e nder laawol makko he heddi tan ko ngara e ceernajo o jooɗoɗa ɗo makko kofoɗa o rokkuma laawol ngol mi jarrata yamirdema kanko ceernajo ɗo o rokkuma laawol ngol ɗo e jonde nde so o rokkuma junngo ɗo mi jarrade o rokkuma junngo nde so gayi rokkudema junngo tan annabi sallallah alih w sallam junngo mum ngo abbo ena a woni almudo Cheikh Tidiane nden jonde a woni koɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam a woni almudo Cheikh Tidiane nden jonde a woni koɗo annabi sallllahu alayhi wa sallam ko suudiyankoɓe ɗennuɓe tampantuno duuɓi naata e laddeni duuɓi korana duuɓi tardinano duuɓi kono ko majjani no salatul fatidi ma woni ko dokka ɗum o duuɓi tardino e baytul masjid ene ñaago Allah yo Allah rokku ɗum julde nde ene julde e annabi o sallllahu alayhi wa sallam so julde e moƴƴi dendagal firmiji julɗede fof o tardini ɗon ha woni duuɓi nden woni Allah hokkimo nde ɗo julde kanko bisini o rokka nde ɗo julde salatul fatidi ma o woni yo julde annabi sallallahu alayhi wa sallam o harana wonde dendagal firmiji ko neɗɗo ene julde annabi sallallahu alayhi wa sallam dendagal lukka mo neɗɗo ene juldeno e annabi sallllahu alayhi wa sallam dendagal sawtol ngol neɗɗo ene juldeno e annabi o sallllahu alayhi wa sallam dendagal yimɓe e jinneji e kullon e mumanteji ko enen juldeno annabi sallah alih sallam kadi en mbinoto alqur'ana wo inni shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum julde fof ala so wona en siginana Allah kala ko siginani Allah ha gay noon waɗa ɓen ɗoore Allah kadi Allah ƴewnima yimɓe ɓe fof yoɓe garɗe juula e annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon hunde fof ene ƴewna e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam ƴemɗe ɗe noon e heewde jiɗe juuloje annabi ɗe e heewde kanƴe fof sirmiji majji ene ndendinaɗo salatul fatidi ma wuli kaɗo ɗi fof sirmiji majji ɓurani allahumma salli o al o ko ali istigraqiya al wodduɗo Allah o ko ali istigraqiya yooni dendagal kala ko nodda hunde fof ne heeƴi e nder ɗen ala o ko ali jinsiya o mofti dendagal jinsuji kala leñol ene nder oɗo al allahumma salli ala sayyidina muhammad ɗo e oɗo salatu dendagal ko neɗɗo ene juulatno e annabi enen ɗo juula e annabi sallllahu alayhi wa sallam heddita nde ko kaala keɗa baraji mum dendagal de luga e ɗemɗe ɗe neɗɗo ene juulatno annabi sallah sallam ene mofta e oɗo salatu heddita nde ko juula e annabi sallah sallam gotol makko keɗa baraji dendagal lugaji neɗɗo juulatno e annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗo noon oɗo nimamo bisi sarbinani hokkede oɗo salatu fodde juuɗi foɗɗiɗo bayde makko ha Allah jippine makko salatu o ene windira kalamul kudrati ene waɗa sihifatu nuur kuɗol hattan Allah ene windi ngol malayika jaggani hay goto jaggani malayika mallinama Allah jaggani nelaɗe nelanoɓe ɓe muɗɗe jaggani kuɗol ngol ko kuɗol innugol hattan Allah windi salatu ha gayi waɗi ɗum e kayit annora ha gayi jippini ɗum e makko o o wonno e bayde makko heɓi salatu o kono noon ene waɗa e salatu o noon ko kanko goto rokka ɗum yo wurɗum e keeridi hoore makko tan fodde hacce ko tanti ko kono noon joom salatu o ene ara e yeeso koto tawi wattande zananu ari saabu ene ara yeeso ene wiya ceerno Cheikh Tidiane radiallahu anhu ene saabo leñol ngol kono no annabi saaborno leñol ngol e waktude jahiliyankagal heewi waktude jahiliyankagal heewi annabi o melanoma e leñol ngol yo saabu leñol ngol o
oroka deftere rontide deftere nden majjere arti e farati laabi karima majjiɗi goni hen majjinoji goni hen kanko de on ela yo faabo kankon to banggue laabi oroka salatu jerodirɗo e deftere annabi rokkano kamnen ene fewnide dendagal salatuji dummoji oroka oɗo salatu oɗo tawi ko Tidiani to banggue waliyade ko yeru annabi o sallllahu alayhi wa sallam to banggue annabaɓe oɗo salatul fatih to banggue salatuji ko yeru alqur'ana to banggue defte mi nastani noon wonde kanko ɓuuri alqur'an kono omo tolni e juulɗele annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗo alqur'an tolni e defte samawiyankoje ɗo mi wiyani o ɓuuri alqur'an kono noon omo jogui ɓural e neɗɗo janngowo alqur'ana mboneɗani mukku ɓural ngal ngannduɗa alqur'ana ala ɗum e neɗɗo o neɗɗo ciforiɗo tuubiɗi neɗɗo ciforiɗo goofi allah neɗɗo mo laaɗani to banggue allah mbimi laawol Cheikhu Tidiani ene jogee makko moƴƴere nde alqur'ana ala e makko koye oɗo maqama woni moɓe mbiyata salatul fatiha gotum mum ene wona jeegom alqur'ana ko ɗo e oɗo maqama koɓe kaali ko ene woodi kamɓe waliyade allah ɓe gandi koɓe kaali ko kono rento noon ɓe mbino ɓe gardino ɓe mbi wa man lam yarif musalahatana la yajuusu lahu lhawdu fi tariqatina minen noon mo famata no min kaldata ni anda laabi ɗomin fawata haala amen ɗo anda komin jofoto ko yo rento firde haalaji amin ko gonga ɓe mbi gotol ngu oɗo salatu ɓuuri alqur'ana ko ɗo ɓe kadi ɗum ne woodi oɗo alqur'ana ko motti e makko e moƴƴeriji ko motti e makko e bonandiji taatuɗi e bonɗe so tawi hawni ko e bonɗe ɗe jeeɗa bonande ɗe yettide laama haalata kono oɗo salatul fatili ma wuli ka o ala so wona moƴƴere lamde o ala waadu o ala waɗi ko mahadu sawadi woni hen wol fadde ene gonɗi ɗum konngol seydina ali o meeɗi wiide sahabaɓe min de won demal allah jogii mbeɗa rawna ɗum allah mi wiya allah jagguna force saɗawela saɗa metta ɗiko wi seydina ali holto keɓɗa ngal dewal allah kadi e min ndeni dañi ngal min wiiti dewal allah tan ngal dewal ngal wiya allah force saɗa wela jaggu saɗa metta jaggat ɓe mbi holto jiɗɗa ngal dewal o wi wiiti ngal ɓe mbi holto jiɗɗa ngal seydina ali o wi wiiti ngal e juude nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam saɗa ko allah noddinimi juuɗe annabi o sallllahu alayhi wa sallam ko kam ƴewni amanu ɗum juuɗe annabi sallah alih sallam ɗum juuta nde men ko nden woni ko jaggu o fotani saɗa goɗɗo sonawi julli juuɗe e ɗum saɗa wela jaggu saɗa metta jaggu ndeke oɗo salatu so wiyama on wadde qur'ana so tawi neɗɗo jogiiɗo zawɗu salimi jogiiɗo seeɗa e meeɗande gande waliyade fotani yidde ɗum ene jogiiɗo o naatiri kanko ene jogiiɗo o naatiri kanko oɗo salatu oɗo salatul fatili ma o hulika noon oɗo woni mo bitini terde ni ha rokkat ayi ɗeɗo ɓurde so tawi a wino ya gaynanɗe hoore ma ya rewru ɗeɗo seede rewra ɗeɗo ƴoƴe ndela ɗiɗo laabi haqqille ma gasata yiɗɓe sata jettuɗa allah ɗum ɗo fof ko yiitano ko ko tampano ko ko rendeno ko o rokka ɗum yo wirde hoore makko hassata ha yetti Thierno o Cheikhu Tidiani erten yimɓe oɗo salatu tati oɗo salatu moƴƴini oɗo salatu fawi en annora mum yalti totti ala mum kanko yemira yo rokku yimɓe fo o amma tan o yemirano ko hassa tan kanko yemira yo rokkide o amma tan kala nde kubiɗa jagguɗa ngol ɗo lawol a heeɓi oɗo salatu ko ɗum waɗi wiyede kanko salatu oɗo o jiida e salatu annabi keddiɗi wide kubiɗa jagguɗa ngol ɗo lawol allahumma sallima ala sayidina muhammadi jiida e allahumma sallim ala sayidina muhammadi mo jaggani lawol ngol o kadi an to salatu ma ɗummi to kanko makko immaki to yimɓe jagguɗa lawol ngol de kaddirɗa aɗa juula alfatiha mañe nde jiida e alfatiha mo jaggani lawol ngol kono ko waɗi noon oto juurde mum ko salatu hen wiyete oto juurde mum ɗaɓɓa hen ko beele omo juula o waɗa jamiroje allah woppa kadi allah no allah wiiri inna solata tanha anil fashai wal munkar kono wala zicrullahi akbar an noon anate zicrullahi an akbaru ndeke an fatiha ma ɗum woni jiɗɗe fatiha oɗo a tawani ndeke fatiha Tidiani e juurde mum jiida e fatiha mo wona Tidiani kono ko wala zicrullahi akbar oto salatu maɗa tan ko fasa e munkar kono zicrullahi noon akbar e hadde fasa e munkar an anate zicrullahi tan hande alfatiha ma jiida e alfatiha mo wona Tidiani ɗum ko ñande jagguɗa lawol ngol nde ɗum ko de kaltinɗo ko ñande koddiɗa e yeeso muqaddam aɗa jagga ngol ɗo lawol ko ñande mbimi to arwande haala min mbimi a salmodiri annabi sallllahu alayhi wa sallam ko ñande mbimi ka almuɗo Thierno Cheikhu Tidiani ko ñande wonde mbimi ko limamul jikri tampanno ko tokka kañum goto haasatan ko an rokkama ɗum amata aɗa jogɗum kala no joldeɗa ɗum ko ñande jagguɗa lawol ngol nde
ñaalaani noon so tawi a watti e yimmude sarɗeji laawol ngol ñaalaani so a dinna yidde ceerno Sayfu Tidiani wiyani so tawi a dinna e jokkade e wowoɗe laawol ngol aɗa ƴetta sirruji gonɗi e maɓɓe annoraji gonɗi e maɓɓe wiyani noon so tawi a watti e ngol ɗo laawol ceerno Sayfu Tidiani irrade e sirde ko ceerno o haalata ko eko gollata ko eko waɗata ko ene jeeya haalaji kaalaji ɗigguɗi yimɓe jenana e ceerno men Cheikh Oumar Fouti radiallahu taala anhu wonde moƴƴere nde Allah rokkimo e laawol ngol nde e moƴƴere nde Allah rokkimo e moƴƴereji mum mawahibuji mum ɗi o yiɗi ɗiɗo moƴƴereji kanko ceerno Cheikh Tidiani koto mahabba makko e annabi o sallllahu alayhi wa sallam koto yidde makko e nelaaɗo o sallllahu alayhi wa sallam koto jokkade makko e saalihine ɗe moƴƴuɗi so mbi ene jeeya haalaji ƴettade makko o wi duuɓite ɗo tardiriɗi haanino denndaangal duuɓe wonmuɗi fof wonmu ɗum koye sarabiyede ɗum ko mo sahabatu salihine rokkimo ɗum kanko Cheikh Oumar Fouti radiallahu anhu o wi duuɓitede o wonde kadi mum dul haaliji haanino duuɓe wonno caggal ɗi fof wonmu ɗen ko ɗon kadi o yii e nder majji omo yii o wi o mun faridum billahi hamade bihi walaysa lahu unsun bi shay'in siwa rabbi tafarrada في الدنيا لطاعة ربه فأواسا وأم الكتاب بلا ريب تبو أتني نقول لاول كلاول نقول نقول أنا ناسا تير إلى يجي الله كما يجي الله يجي حاجو الله سوانا يجي الله ترنا ده زيما الله ترنا ده هانجا تو الله ترنا ده ناسا تو الله يجي الله ده ناسا إما كمولو إما كسافو إما ها وانت الله كوية سوانا الله ها وانت الله كونانا سوانا الله ha wonta ala ko gollata so wona Allah jennangal sériyaji noon ko ɗo maano Allah ruttamo gandal deftere nde ndeke ko jannganno ko ɗum ɗo ɗum woni ko awrata mo yimel kitabe ilahoji ɗum noon so tawi en ji oɗo ceernajo laabi en reedu holli en laabi ɗi reedu holli en moƴƴel mum nantoɗen heen so yimɓe sijjaneke dandorgal jokkade e maɓɓe so en goppi defte en goppi dalillaji aɗan faama gongantago Tidianiya ko Allah rokki Cheikh Oumar Fouti e martaba to banggue gandal yedu ɗuura nen men waliyagal makko ngal ƴeewen bindiɗe Allah rokkimi dokken waliyagal ngal banggue mitten e defte makko ɗe mitten defte ɗe to banggue luga ƴeewen ko Allah rokkimo e mbawta luga mitten defte ɗe to banggue ñawoje série ɗo jaaboto ƴeewen ko Allah rokkimo e mbawka série ko mitten darden e defte makko to banggue luga e nahaw ƴeewen ko Allah rokkimo wawde nahaw ko ndaren defte e darden to banggue sarfu nder ko Allah rokkimo wawde tasrif ko ndaren defte e darden to banggue usul ƴeewen ko Allah rokkimo e mbawka usul ko ƴeewen eno banggue ɗumul balaga somaani e badi e bayan ƴeewen ko Allah rokkimo e mbawka badi e bayan ko ƴeewen eno banggue mantiqa ƴeewen ko Allah rokkimo wawde mantiqa ko ƴeewen defte ƴewren ɗe miijoji men ƴewren ɗo to banggue ɗumul falsafa de ƴeewen no hol diiɗe falsafa ni mutten ƴeewen diiɗi makko ɗi to banggue arus ƴeewen darbuji diiɗi ƴeewen awtajuji diiɗi ƴeewen maaniji diiɗi ƴeewen arudaji diiɗi ƴeewen mafailiji diiɗi ƴeewen so tawi eɗen jiiden to banggue gandal ko jannguɗen holen ko waɗi a yiide kolanɗen mo ko daɗɗo kanko Cheikh Oumar so tawi noon ko bindinen dallinortono en enen e yeddude Cheikh Tidiani en ji daɗɗo en bindi mum ɗi ene jaɓin Cheikh Tidiani ndeke en gandi o wonko ande Cheikh Tidiani ko en ganda kono ndeke wona gandal min gonɗen yeddude Cheikh Tidiani so oɗon Cheikh Oumar fodde ko Allah rokkimo e ɗeɗo gande ko so ƴewuɗa mum fof yuwande ala ko ndewata sa yi golle o gollote e ngal ɗo gandal ko ɗi jinɗa gandal ko mbawɗa gandal fof a huttat tuubiyema fewde makko to banggue anda tonko ceerno ma minen waliyagal ngal banggue ƴeewen gandal ngal oɗo ceerno so en yi o usti doole makko o usti martaba makko si ko jogui wilaya e darajaji Allah rokkimo e wilaya so en jii ɗum indi so tawi en jiyani wilaya o keɓe indi darɗe mawaqifuji ɗi o dari e l'islam indi tampi o tampi e l'islam ɗum ɗo ko oɗo ceerno welama wonde almudo oɗo ceernaji dokken deftere de guitten ɗo haqqillaji men tan ma en gandu ga saɗan heedani fof so yittima ceernaji hewɓe kanko Cheikh Oumar o tongaki e laaji o nani ɗariɗaji kewɗi o tongaki e jomumen ko hewɓe ɗo mburno o tongaki e mumen ɗigo o wirni ha ustiɗi ngol ɗo lawol so tawi mon mbiɗen suɓoto ko gandal eɗen gandi ko gando so mbiɗen suɓoto ko haqqille eɗen gandi ko kaƴƴiɗo so mbiɗen suɓoto ko l'islam kam haala ala kede kanko selli diine mbiɗen suɓoto hunde ko l'islam inji ko islam makko haala ala
mbiɗen suuɗo huɗo gandal makko haala ala suuɗi on noon so tawi siñino hunde tawi anne ko tawi koɗa ndewɗa mbiɗa a jaɓi tan ko ɓurma gandal a jaɓi meedinte ko ɓurɗo ko aɗa meedinɗa e makko so siñi ɗo sugoɗa hunde caggal irrade ma daɗani irrade ma ceerno ma daɗani ɗum aɗa yanana ɗum taw aɗa yanana Allah rewrete ko gandal aɗa andi mo jogi gandal aɗa yanana ko andude meedinte fewde Allah a yiyani ko daɗi so dañi di aɗa suɓo ko daɗɗo o suɓi ko oɗo noon so usti martabuɗe doole ni deɓi heddi e ngol ɗo laawol andude goɗɗo écernade goɗɗo ko fadi andude goɗɗo écernade goɗɗo ko fadi so dañi ko gandal ma ƴeew tan ko Allah rokki ngol ɗo laawol e andude ko wuttu darandema e sigaji maɗi si ƴeewa runtuɓe mo ɓe ƴeew gol ɓesnuɗo hono ko ɓesni ko wuttu darandema e laabi keddiɗi ƴeewa hol laawol jigol hohoɓe hono hohoɓe Tidiani jogi ɓe wuttu darandema e laabi ɗi ƴeewa hol e hohoɓe laabi hendinde andude hono ko rende Tidiani ko ɗenni gotti defteede ƴeewe ɗen haqqillaji men tan gotten defte ɗe ƴeew hol kanto tawata temedere faɗo ene orte jaha nder galle fof tawa toon gandal mbasa to toon ɗum ko Tidiani kala mo nanɗamo aɗa yeeɓa kala mo nanɗamo aɗa yiɗa yiide sa landima ko ma wiye ko Tidiani en ɗum jungol Allah jingani feew ko Tidiani e nder ummatu o ngol yaadi ɓe mbino dowlin kono ndendinani hono ko o rendi ko naya gando goto dooro tawa aduna fof ko lintorto naya moƴƴo goto yimɓe fof ko lintorto kono ngol ɗo laawol kala moƴƴo mo jiiɗa ko e maggol jeeya kala lintorteɗo mo jiiɗa ko e maggol jeeya ngol ɗo laawol so tawi ko ngol goɗɗum mate welata neɗɗo makkilu Allah mbowona gando rendude e feew ko Tidiani Alaji Malik fedde janggo so tawi Allah waɗi neɗɗo oɗo waɗi Alaji Malik mate ene tuma neɗɗo o so Allah waɗima janggo so waɗi seydi ayira haraji ɗo mate ene mettuma so Allah rendini neɗɗo janggo maɗɗama e Mouhamadou Goum Mouchiri mate aɗa mettina so Allah rendinima maɗɗama janggo e hohoɓe laawol ɓe ganduɗa lislam ɓe mate aɗa mettina ɓeɗo beela mbaɗi koynoɗa aɗa yannade tilfani koye maɓɓe koɓe pinni e yaltiɓe mbatti ɓessuji maɓɓe ko raɓi ɓe gañani ɓessuji maɓɓe so ɓenino ɗum ko tilfare so ɓenino ɗum ko halkare so ɓenino ko ustare ɗum gonata hen ɗum gurta hen ɓessuji maɓɓe te gardota ko gono ni darota ko ha hande tawatama ɗum ɓe tan kadi sidirtani leydi Allah ene ndaara kala ko sidno ko wona ɗum ɗo Allah firtani leydi yaadotano e Allah memodirtano e Allah ala ko jeeta hen so wona Allah sa ƴeewi hataɓa enen renduɓe ɗo ɓe sa ƴeewi ko rendi hen Qur'ana wodaka ko adete ko Tidiani sa ƴeewi zamanu annabi o sallllahu alayhi wa sallam Qur'ana ene woodi kono nde wonno zicru fotɗaɗo doftaɗo ala kuffage el fotani kuffage el fotani nde won noon ko hadisu ajiji islami ni gooti andi zicru heewi salawatuji ala nabi ni keewi ko ɗum woni sababu taysir Qur'an ƴeew ko reeni hannde alqur'an ƴeew faydu ngol ɗo laawol ƴeew ko reeni hannde alqur'an ƴeewɗo talata dental mbasa tawden ha tewi ƴeewɗo talata hannde muddiɗɗo mettuɗa ille mo nanata gandal ko jaɓodirta haqqillaji goɗi kono mo nanata gandal natti wonde wonde gande ɗe fof modi tugo annabi sallallahu alayhi wa sallam yimɓe ɓe wonde kuccifi annabi sallallahu alayhi wa sallam kono musidinde annabi sallallahu alayhi wa sallam ceerno o sew ko Tidiani ƴeew tan mo wona Tidiani en to ko tinni e juurde annabi sallallahu alayhi wa sallam ko so lewru maayi ƴeew an Tidiani en ko mo tinnaji e juurde annabi sallallahu alayhi wa sallam rendi ñande fo temedde ma ɗiɗi laajiɗe gonta ƴeewa ko daña ƴeewa ko dañi juurde annabi sallallahu alayhi wa sallam ko tinni fof asran ko ante ɗiɗi juurde annabi o sallallahu alayhi wa sallam ala noon ko ɗaɗɗet noon so wona nelaɗo o dañama ɗo Tidiani ɗo ala ko ɗaɗɗet no aduna e lakara so wona nelaɗo o dañaɗo Tidiani ɗo kadi eɗen kaala e kumuri to waliyade diinoɗi ma halaka arrahmanu shay'an li nafsihi siwa ahmadil muhtari Allah tabaraka wa taala ala fof ko tagani hoore makko so wona nelaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam koddi ko fof o tagani ɗum ko annabi sallllahu alayhi wa sallam kanko o sirri e tagore o tagani hoore makko noon ko annabi o sallllahu alayhi wa sallam koddi ko juuleɗe juuleteɗe ɗe so tawi a watti haqqille ma so tawi en toppitima en gartiri e illaji men so neɗɗo yiyata ene rewa Allah ene woppa annabi ɗo sallllahu alayhi wa sallam a tarat damude Allah ɗe ko uddiɗe so wona dewgal e annabi sallallahu alayhi wa sallam aɗa yenana so tawi an juulɗo watti haqqille ma
oɗo hukku e oɗo sujud aɗa yanana Allah ala ɗum ɗo haalde wona Allah ɓaɗiran taw aɗa andi Allah ala ɗum ɗo haalde o acci ɗum fewde e makko kanko woni barjettoɗo ma kono mbaɗanteɗo ɗum ɗo kono mo jeeyi oɗo si'a kono mo jeeyi ndeɗo maande ko nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam ɗeɗon juuɗeɗe juuleteɗo ko maali diine makko o wone ka ummat annabi o sallah alih w sallam ɗumma tuuti ɓe yuɓɓi ko hakkude juulo takkusan mo juulani fiiti baa ko hakkude mo ganduɗa juulode men ko rukumen o alda e sujud ko hakkude mo ganduɗa juulode men ko sihirme o alda e ruku kono oɗo annabi sallah alih w sallam ko kanko rokkade ɗo juuɗe ruku e sujudu ko yaada ñalawma laade de ɗum kanko rokka ɗum kono noon no mbiɗata aɗa juulana Allah juulanani annabi sallah alih w sallam ndeɗo juuɗe de koɗe gueɗal annabi o sallllahu alayhi wa sallam kono noon an usti nofɗo annabi sallllahu alayhi wa sallam kono fof no ndewata ha gesta Allah tawa rewani annabi o sallllahu alayhi wa sallam kono fof no jettorɗa annabi o sallallahu alayhi wa sallam tawa rewani moƴƴude andude annabi o sallllahu alayhi wa sallam caggal nde annabi o wirni jiiɗe ma omo feeñana wariya ɓe o wirdi e jiiɗe ɗen kono fof no jettorɗa annabi ɓawa rewani jiwoɓe mo ɓe yaade fewde Allah fof ujji sowona jewngol annabi sallllahu alayhi wa sallam yaade fewde annabi fof ko ujji sowona jewngol e waliyade andude annabi o sallllahu alayhi wa sallam waliyade ɓe pollaade ko ujji sowona jewngol e ceerno Cheikh Tidiani radiallahu taala anhu ko nide tongorɗa jetɗa annabi maaje ɗe fof gonta maayo wooto annabi sallallahu alayhi wa sallam woni ha ɓerde ma woni ha sidi ma yeddima fidde waliyaɓe koye ji maalumu min addini bawoto kawamane kadi kala saganaɗo dañde husnul hatimati jirniɗo fiɗaɗo waliyi kala mo Allah saganaɗo dañde husnul hatimati jirniɗo fiɗata waliyade neɗɗo jirduɗo waliyade dunkuɗo fiɗde waliyade husnul hatimati makko jirniɗo o hoolani hay so dañi husnul hatimati wahiran to banggue baɗum to ko jirni saga kawri kamɓe jomiraɓe laabiɗe kamɓe waliyade ɓe mbi yimanagal e islamagal so goni damal suudu so neɗɗo mayiɗe hakkude suudu he so kadi tan ala ɗo tongi e laabi ɗe hay so sacci damal ngal damal liman ngal damal l'islam ngal o maawi hakkude suudu so ala ɗo tongi e laabi maɓɓe kamɓe jomiraɓe laabi koolaɗi e koolaɗi limanuji batuna kanko noon somi yimanagal ngal tongi laabi ɗe ɗum to ndege ɗum noon heddi ko tongoɗen e laabi ɗe tongoɗen e aadiji waliyaɓe Allah ɓe ngaadodiren e maɓɓe timmen aadiji ɗi mbayɗodiren e maɓɓe timminan bay aaji ɗi jiɗen ɓe timminen yidde nde tongoɗen e sarɗiiji laawol he yiiɗen e laawol he naaten e laawol he naatgol sellitan yiiɗen e ñiigol sellitan ilal mamate dañen karamaji biyaade ɗi allahuma salli ey koko e seddal laawol ngol jeeya o wi yimɓe ene e laawol he Allah ene rokki ngol ɗo laawol tijjani en kewol yimɓe ɗon yimɓe so tawi ɓe denndinaama gooto e maɓɓe heɓaama leeɓol ɓanndu mum peen